أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، بندرا بتد بهلي بسم الله مولانا رنجانغا الأخضري وي ويجب عليه أن ودي دون كل فادو حفظ يورين لسانه دمغال مكو من الفحشاء بانكاري والكلام القبيح حال الصوفك وأيمان الطلاق غوندوجي تشيرغال ندو يورين دمغال مودum kala ko mojjani holko mojjani الفحشاء ko fankori woni ko yodani demgal ma woto haal ko yodani wal kalamil gabi haala softa woto haalulaji cofdi woto yenno woto ƴatto wa aymani dalaki e gondoje ceergal mi wondi debbam o so immaki mi seerimo mi wondi so deftani midi mi seerimo hankadi ɗum aɗa wonda tan mi seeri ɗum ɗon ene haɗa wa aymani dalaki e gondaje ceergal woto wondir ceergal so waɗi hunde manire so waɗani hunde manire mi seerimo so waɗi hunde manire mi seerimo ɗen ɗon gondoje ɗum ɗon moƴƴani woto ceergal hoɗe ɗemgal maɗa yimɓe woɓɓe ko noon mbayi to jiya fof ko ceergal tan woni e ɗemgal muɗum so deftani midi mi seerimo so waɗanani mi atayima mi seerimo hankadi ɗam ɗemgal ma ne hoɗi tan e ceergal ɗum ɗon moƴƴani wa ihanatihi e hoynude julɗo ndo wanti haaril muslimi e furade julɗo woto furo julɗo wa ihanatihi e hoynude julɗo woto hoynu julɗo wa sabbihi e yennude julɗo woto yennu julɗo woto hoynu julɗo woto furo julɗo woto yannu julɗo wa tahwifi woto hulɓin julɗo fi gayri haqqin shari'in sanatane haqqe sharia to haqqe sharia waɗɗini julɗo yo yenne o yenne haqqe sharia o yenni sharia o yenni mawɓe o yenne ɗum noon o waɗani hay hunde woto furomo woto hoynumo woto ƴattomo woto hulɓinmo wantiharil muslimi e furade julɗo wa ihanatihi e hoynude julɗo wa sabbihi e ƴattade julɗo wa tahwifihi e hulɓinde julɗo fi gayri haqqin shari'in e haqqe mo wona sharia en jangi wadde e ndeɗo deftere ndeɗo woni deftere meɗen arwanire gila ndeɗo en jangi yennude julɗo ene harmi wadde sa mawni a tawi julɓe ɗen jennodira woto wattu hen haala maɗa ɓeɗo ne mbiya ko minen gone gonga suufiyankoɓe mbiya ko minen gone gonga wahabinen ɓe mbiya ko minen gone gonga aɓe jennodira aɓe ƴettodira woto haalama naati hen woto yennu hay goto yennude julɗo ene harmi Alaji Malik Sy ko ceernajo mawɗo ko Sénégal jeeya yallah yurmomo yafomo no ceerno wiide min gotol won jennuɗomo wi ko majjuɗo ko bidayanke ko musiri ko baɗani ko baɗunani ko baɗudani almuɓe makko ngara kalmo mbi ceerno kaari yennima de yennitomo o wi ala mi yennitta ko mo ɓe mbi hol ɓacce o min defteram arwanire nde jangguɓe e sharia darsu gadano ko yennude julɗo en harmi o nandani e jomum wadde wantiharil muslimi e furade julɗo wa ihanatihi e hoynude julɗo wa sabbihi e yennude julɗo wa tahwifihi e hulɓinde julɗo fi gayri haqqin shari'in ko wona haqqe sharia wa yajibu alayhi ene waɗɗi e dow julɗo hifdu basarihi yo ren daranne makko min annazari darde ilal harami ko harmi kala ko ganduɗa ene harmi woto dar kala ko harmi woto dar wala yahillu lahu dagantakomo kadi an yanzura nde o darata ila muslimin julɗo bi nasratin darande tuusihi ndene torlamo woto dar julɗo guite bonde o daari ɗo on guite bonde ɗene darande ndene torla jomum ɗum ɗon ene haɗa illa an yakuna sana so julɗo o laatima fasikan ko fasigi oɗo ko jarowo dolo ko penowo ko gujjowo ko pijowo o daari ɗum guite bonde ɗum basi ala hen fa yajibu ene waɗɗi hijranuhu hiiɗademo on waɗɗi ko ya yi ɗum gacca ɗum oɗo ko fasigi woto wonde makko wa yajibu alayhi ene waɗɗi e makko hifsu yo ren jami'i dennegal jawarihi terɗe makko mastaɗa ko hattani ndena dennegal terɗe maɗa noppi ma woto keɗo ko harmi guite ma woto dar ko harmi hunuko ma woto ñam ko harmi ndena dennegal terɗe maɗa jawarihu firtata e ɗemgal arabeɓe ko gañoji jawarihu ko jamɓu jaarihin gañoji addani ɓe wiide ɗum jawarihu ko kañum gañata neɗɗo kañum nanata neɗɗo jeygol jeygol woni hen ko jokli jeeɗiɗi ndo jeygol woni hen ko damuɗe jeeɗiɗi damuɗe jeygol ko damuɗe jeeɗiɗi ɓinguel adama ko terɗe jeeɗiɗi gone e maɗa tergal hen fof ene nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi yitere nde ne nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi nofuru ndu ne nannuma jeygol jahannama
aɗa waɗi hunuko nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi koyɗe ɗene nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi juuɗe ɗene nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi reedu ɗuɗe nannuma jeygol jahannama aɗa waɗi farji goraguma ma walla ndewaguma en nannuma jeygol jahannama ɗeɗo jeeɗiɗi woni nannoje yimɓe damuɗe jeeɗiɗi jeygol ɗe eɗen mooli Allah ɗum woni wa yajibu alayhi ene waɗɗi e makko hifzu rende jamii dendengal jawarihi terɗe makko mastaɗa ko hattani wa an yuhibba lillahi yo yiɗir sabi Allah wa yubghida wa aña lillahu wonande sabi Allah saɗa yiɗa neɗɗo jiɗiramo sabi Allah saɗa aña neɗɗo gañanamo sabi Allah jiɗirɗa kaari tan ko sabi Allah hay hunde a yiɗiranimo ko alliyanke tan aɗa yiɗimo saɗa aña neɗɗo kadi gañirɗamo tan ko wona julɗo gañirɗamo ko fasiki ko ɗum tan gañirɗamo wa yarda o wele lahu wonande Allah wa yagdaba o tikka lahu wonande Allah saɗa wele beleɗa sabi Allah saɗa aña aɗa tikkira sabi Allah annabi ne haala ɗum ɗon man ahabba lillahi wa kariha lillahi wa aada lillahi wa mana lillahi faqad istakmala ural imani kala jiɗirɗo sabi Allah añiri sabi Allah hokkiri sabi Allah haɗiri sabi Allah timmini limanagal wa yanha o haɗa anil munkari ga ko fankoriɗi sa yi ko neɗɗo ene waɗa ko boni kaɗamo yo wadde ko boni ko en kaalino ɗum ɗon e nafa suuli mari man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bilisanihi fa in lam yastadi falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastadi فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان إن كالي دم دون النفائس الإيمان وينهى وهذا عن المنكر غاكو فانكوري ويحرم عليه أن حرم دومكو الكذب فنان والغيبة إنيور نتو فنتا وتنيو يمبي والنميمة بوت كينده وكو بوت كينده فول بيبينا كو بوت كينده كدو دا حال كاري كالو يا كاري كالمو كالو يا كانو كدي كدو دا حال مكو كالو يا غودو أدا ريندينا بي jaatuma ko mbiya kaari wimani gimmotoɗatuma ko kadi garta to oya ga mbiya kaari wimani so ɓoyi tan ɓe kaɓa ɗum wiyete namimatu keɗoɗa haala ɓeɗo suufiyankoɓe ɓe kalanoya wahabineɓe ɓe keɗoɗa haala wahabineɓe ɓe gara kalna suufiyankoɓe aɗa rendinaɓe ɗum ɗon kon boɗkingagal wal kibru e mawni kinare ene harmi woto mawni kino ko reedu ma ɗum ko ñamde tan woni hen a ñamani tanga a ñamani ka alis danejo woto mawni kino wal kibru e mawni kinade wal ujbu e hawtade woni yiide hoore muɗum mbiɗa wawi hunde manire mbiɗa wawi hunde manire hay hunde a wawa war riyaw e yeengo woni kala ko mbaɗɗa mbaɗirta ko ha yimɓe jiiya ala fof ko mbaɗirta saabi Allah mbatta tan ko ha yimɓe jiiya ɗum Allah hunde fof ɗum Allah ɓuuri ande mbaɗowo hunde ha yimɓe jiiya a waɗirani saabi Allah a dañata hen baraji warriyaw yeego ene harmi wassumatu e nannanti mbaɗowo ha nane kaari en kaali inde makko kaari en kaali inde makko kaari en kaali inde makko o waɗirti tan ko ha o nane e yimɓe ɗum ɗon kadi ene harmi wal hasadu e haasidagal ɓernene ene ɓawli kurum ala fof mo yiɗani moƴƴere ɗum wiyete haasidagal kaari ne jogii kaalis o yiɗi ko kaalis mum o yo bon kaari ne jogii nayi ha keewi o yiɗi ko nayi ɗi yo maayi kaari ne jogii ngesa o yiɗi ko gese ɗe yo bon ɗum wiyete haasidagal wal buhdu e ngañgu koko woni ngañgu yimɓe woɓɓe ala fof ko kalantaɓe ha welaɓe kala ko kalɗaɓe bonnitata ɗum wiyete bowdu kala mo mbiɗane moƴƴi o bonnita o wona hay hunde sa gacce yimɓe o ko dami o wona hay hunde kala mo kalɗamoɗama o bonnita ɗum wiyete bowdu ala fof tan mo yiɗi ɗo dañan ɓe jiɗɗa ɓeɗo mbiya ko moƴƴuɓe ɓeɗo ko ni ɓay ko ɓenɗo kono an hunde fof ala fof moƴƴanɗoma an hoorema ko an woni mo moƴƴani o yimɓe ɓe ne moƴƴi ko an woni mo moƴƴani o wal buhdu ɗum woni ngañgu wa ru'yatul fadli yitade ɓural alal gayri e dow tana muɗum jiya an ɓuuri kaari mbaɗɗa ko an ɓuuri kaari koko ɓurduɗamo onon fof ko yimɓe goto e moon fof ko ndiyam yarata ko ñamde ñamata goto e moon fof ko hendu fofata hay hunde a ɓuranimo wa ru'yatul fadli yitade ɓural alal gayri e dow tana muɗum alliyankoɓe jaɓata ɗum ɗon to alliyankoɓe ɗo a waɗat hay rawandu ndu kañum ɓurma hay mbabba ba ɓurma ko ɗum woni a woni alliyanke kono a fiɓata yimɓe ɓe an ɓuuri kaari ala hay mbabba e rawandu dakire e rawandu ɓurma ko ɗum piɓata ko ɗum woni a woni alliyanke ɗum woni wa ru'yatul fadli yitade ɓural alal gayri e dow tana muɗum wal hamsu e ɓinde wal lamsu e ŋoɓde ɓinde woni darirde yimɓe yitere kelta yitere nde ŋoɓde woni darira yimɓe toni kelta toni ma ɗi jalkitira neɗɗo yitere ma walla jalkitiramo toni maɗa
wal hamzu e ɓinde wal lamsu e ŋoɓde walla abasu e fijirde ne harmi aɗa jooɗi tan aɗa jowa carte to jiyeɗa fof koye carte gonɗa aɗa jooɗi tan aɗa jogui téléphone aɗa ɓoɗɗa to jiyeɗa fof koye téléphone o gonɗa ɗum woni gone zamanu men mo gonɗen mum o to yiya fof ene jogui ene daara ɗo Facebook seeɗa ene daara ɗo YouTube seeɗa so immima so waɗi min ta jo daarani téléphone tan o mayat ɗum ɗon moƴƴani ɗum wiyete wal abasu fijirde wa suhriyatu e jalkidde kaari sellani debbo makko maayi mbiɗa omo handi hen ɗum woni a jalkitimo ala o handani hen debbo makko haalani maayi ɓinguel makko maayi mbiɗa omo handi hen ɗum wiyete jalkidde nayi makko maayi bitik makko sumi mbiɗa omo handi hen beltiɗa ɗum wiyete suhriyatu wa zina e jinde fijjude e rewɓe janamɓe wan nazaru e darde ilal ajnabiyati debbo jananiyanke debbo ma jeeya ndaara ɗum darande nden harmi wattalazzuju dakmitoroɗa bi kalami ha haala makko debbo janano aɗa haalda e mum aɗa welti e haala ka ɗum ɗon fof ene harmi wa aklu amwali nnasi ñamirde jawɗele yimɓe bi gayri ɗi bi nafsin tawɓe belaka tetta jawɗele yimɓe jiiɓa mbiya gadde ɗo eɗen maha ɗo ete hôpital gadde goto fof yadde ujunere ɓe ndendina ɓe dokkuma ñaama a ñaami ko ɓe belaka a waɗi ko harmi walla aklu ñamirde bi shafaati tefoore woni gona e suudu laamu gollata koko wiyete avocat an ka tefanowo yimɓe oɗo o ñaami kaalis oɗo aɗa yenana ko kanko ñaami kaalis o haani ko sokede ala mbiya aɗa daro yeeso laamu aɗa jinganamo ala kaalis o ñamani ɗum ko ni way taw aɗa yenana ko ñamɗo o hokkuma kaalis seeɗa jaaha penanamo fenade makko nde mbatta ɗum goonga ko tettuɗo nayi janani o nodda laamu jaaha tefanoyamo mbatta tettugol makko naygol ko goonga o hokke goonga ɗum wiyete aklu bi shafaati ko tettuɗo bitik janano ko tettuɗo galle janano o nodda laamu an notonoyeɗamo mbiya aɗa jinganamo galle o kona noon galle o ko dendaɗo ko dani jahaɗa fena ɗum wiyete aklu bi shafaati aw bi diini ma walla ñamirde diine ne heewi façon ngaji mbiɗa ndendinan kaalis jamane ma heeɗo goto fof addu ujunere mbiɗa jama tan yimɓe ɓe ne jiiɗi jama ɓe ndendini kaalis ɓe dokkuma ñamɗa a ñamiri diine mbiɗa eɗen mbaɗa ɗo e société eɗen ndena haqqeji alyatime en gadde goto fof yo wallu mbeɗa joguiɗo alyatime en mbeɗa ñammina ɓe ko dokkaɗa fof ñaama mbiɗa mbeɗa joguiɗo almuɓe mballite almuɓe ɓe ne cohli hunde mañire ko dokkaɗa fof ñaama gonɗa koye ñamirde yimɓe diine puntirta yimɓe ko jama puntirta yimɓe ko alyatimeɓe puntirta yimɓe ko almuɓe ɗum ɗon wiyete aklu bi diine kaɗe ɗo wa yajibu alayhi ene waɗɗi e makko hifzu lisanihi rende ɗemgal makko min alfahshayi eko fankori wal kalami e haala alqabihi haala sofka wa aymani e gondoje aɗɗalaƙi ceergal so deftani midi hande mi seerimo so waɗani ataye mi seerimo so wertani suudam ndu mi seeri aɗa hoɗi tan mi seerimo ɗum wiyete aymani ɗalaƙi aɗa wondira ceergal tan so deftani hande midi tan so defani tigadege hande tan mi seerimo so defani jaɓaji hande tan ko woni an kam aɗa mala defani tigadege defani jaɓaji hoko addi ɗum mi seerimo ɗum ɓilodirane ɗum wiyete aymani ɗalaƙi wa aymani ɗalaƙi e gondoje ceergal wantiharil muslimi e furade julɗo wa ihanati e hoynude julɗo wa sabbihi e yennude julɗo wa tahwifi e hulɓinde julɗo fi gayri haqqin sana tan e haqqe shar'iyin sharia say wonko o waɗi o acci sharia o hulɓina ɗum basi ala hen o wonko o waɗi o acci sharia o yenna ɗum basi ala hen kono so tawi wona lawol sharia o yennetake wa yajibu alayhi ne waɗɗi e julɗo hifzu rende basarihi darande makko minan nazari e darde ilal harami ko harmi wala yahillu lahu dagantakomo an yanzura nde o darata ila muslimin fewde julɗo bi nasratin darande tuusihi ndene torlamo illa an yakuna sana so julɗo o laatima fasikan ko fasiki ko jarowo dolo ko pijowo ko gujjo daramo yitere bonde basi ala hen fa yajibu ene waɗɗi hijranuhu hiiɗademo jiya gaccamo wa yajibu alayhi ne waɗɗi e dow makko hifzu rende jami'i dendegal jawarihi terɗe makko mastara ko hattani ren dendegal terɗe maɗa wa an yuhibba lillahi o yiɗira sabi allah wa yubghida lahu o añira sabi allah wa yarda lahu o wele sabi allah wa yagdaba lahu o tikkana sabi allah wa yamuru o yamira bilmarufi ko moƴƴi wa yanha o haɗa anil munkari ko boni wa yahrumu alayhi ne harme dow makko alkasibu fenade wal ghibatu e ñoore wannamimatu e mboɗkinde ghibatu woni kaala haala neɗɗo taw o tawaka
o tawaka mbiya ko ni o way ko ni o way ko ni o way somo ɗo a suusa haalde o ala ɗon gonɗa e ñoode mo ɗum wiyete hibatu fenani nde ko kappuɗamo mbiɗa kaali ko ni way taw o wayani noon fappudemo nde ene harmi ñoodemo taw o ala ɗon ene harmi wonnamimatu mboɗkinde nde nadde hakkude yimɓe nde rendinaɓe ɗum ɗon kadi ene harmi wal kibru e mawɗikinade wal ujubu e hawtade wal riyawu e yiitade wal sumatu e nannanti wal hasadu e hasidagal wal bughdu e gañgu hoko woni bughdu o ala fof mo yiiɗi kala kaalaɗo o bonnita yimɓe woɓɓe ko noon mbayi kala yo wood kaalaɗo mbiya ko neɗɗo moƴƴo kono an kala kaalaɗo bonnita ɗum ɗon moƴƴani ɗum woni bughdu wa ru'yatul fadli yiide ɓural alal gayri e dow tanamun o yiya kanko ɓuuri yimɓe ɓeɗen mooli Allah wal hamzu e ŋoɓde wal lamzu e ɓiinde gotel hen ko yitere gotel hen ko toni darira neɗɗo gite bonɗe ma walla darira neɗɗo toni kelta toni maɗa ɗum wiyete hamzu ene haala e qur'ana waylun li kulli humazatin lumazatin bone woodani kala ɓiñowo ngoɓowo jalkitorowo yimɓe gite mum e hunduko muɗum ene sappore bonde e nder qur'ana walla abasu e fijirde to yiya fof koye carte tan woni to wiya fof koye ballon o woni to yiya fof koye télé tan woni to yiya fof koye téléphone tan woni ɗum wiyete abasu wa suhriyatu e jalkitde yimɓe kaari debbo mum mayi mbiyawmo handi hen ɓiyi ko mayi mbiyawmo handi hen ɗum wiyete suhriyatu wa zina e jinde fijirde wan nazaru e darde ilal ajnabiyati debbo janano wa talazzusu e dakmitorade bi kalamiha haala makko wa aklu amwali nnasi ñamirde jawɗele jamu yimɓe bi gayri ɗibi nafsin tawa ɓe belaka tette jawɗele yimɓe omo ñaama tawa ɓe belaka ene harmi wal aklu ñamirde bi shafaati tefore o watta gonga o watta fenade kaari nde gonga o hokke kalis ɗum ɗo wiyete aklu bi shafaati aw bi dini ma walla ñamirde diina o funta yimɓe ɓe garema hen jama so ɓe gaddi kalis o ñaama ɗum ɗon wiyete aklu bi dini jeeyi deftoyɗi